le wiyeteende carrefour yewti pulaagu. Carrefour yewti pulaagu mo koddo Coumba Djidi mayram fa takko malaado Samba Dado Adam tabar saballa fiddi Samba Ali Samba de la carte ciela gorko mangay ile chali njolo banan gasa ar yo Abdoulaye Aminata yo jeme kissa ngone makko en termini bandirabe men en termini jinnabe men to bangi dine e wodo saawu ko be haajuje hammiji ngam teddinde hala men hettaade men Allah hoddiri nyaawi hande kadi bandirabe njorodo den e cierno wombabe e cierno mabube kono non o di ko debbo e nder he bandirabe andi mbiden gandal wawa naftude gaga jommagal labanirid e mo kuccondirden ko gongani mo heewi wiide kala ko bani adama rokka ko cetta ko gongani kay ko cetta e nder cetta he non bandirabe ɓiɓɓe aadi en kadi ina kawtodira gande ko ɗum waɗi bandiraɓe addani min wiide ko joom gandal nde tawno aduna ko jiiɗa ko sa yaw wonmo keɓorɗa sa hawti kadi wonma ɓuraani ɗum noon neɗɗo to woni fof ko lombiɗo hani tan ko yettude Allah e seeɗa ko rokkako nde tawno aduna mo jubbi wobbat mo jikki wobbat yarude hen jam jamine yuuɗi ko ɗum waɗi kadi bandiraɓe ɓe mbi neɗɗo yo haad e les martaba mum woto jaab fodde martaba mum saka wiidene diwta ɗum nde tawno jomiraɗo joom baɗe bawɗe heewa o tagui doño doño ne rokki men dartol doño wi so tawi a waɗi eɓɓore eɓɓore nde nde ala ndo to bande en nde ala sinno to batte jiide so tawi aɗa wawi ƴettude dongal ngal ƴettu nde tawno doño wi ko yahata yeccittako ko jogi ko fiɓde fandare doño wi ko yahata ine teylo e yaadu ko wi ko saɗa yaaha yewto jabɓuɗa ƴeewa no jabɓirɗa sa yi ka anda dañani duttoriɗa nde jojjiɗa koyngal doño wi ko waylata nguru bandu mum ine nandina e goobu kala mo sawndi ɗum ko jabde wuurdede kala nde garɗa e renndo jaɓa naatde renndo he jaɓa yandude jomumen mba sa yewade ɗumen doño wi sone yaaha yirni tan guiɗe ɗe ndaara dow ndaara sawndu ndaara les ko wiine ndaara dow ko wi ko teddin mawɗo ma teddin ɓurɗo ma ko ndaarata sawndo ko wi fasno mo cawndodirɗa mo ndenduɗa yonta ko ndaarata les ko de wi ko yurmo mo ɓurɗa sa yurmima ɓurɗa a fasnima mo cawndodirɗa a teddini mawɗo ma ɓurɗo ma ine hassi a fewjantaki doño wi sone ñaama weddoto ɗemgal ngal so wawi artirande ɗum hunde feewi gasi so wawa taarɗo saabu heewi ko jawɗa hunde tawa e nde wawi bonnudema neɗɗo yawima cohuƴel tawa baaji ɓole hen kaɓɓireɗa neɗɗo yawima neɗɗel jibina halifaɓe kalfu mala ko mbawɗa hen nde wonno Allah yimɓe jiiɗa ko ɗum waɗi noon sone ngabba kadi fiiɗan laaci ki fooɗa catal ha andangal tiɗɗe fuɗɗo logguide laaci ki yewta ɗum noon saɗa ngabba ƴewto ngabbuɗa ƴeewano ngabbirɗa kono fewjuɗo tellortoɗa ko aɗi de ngabbata so neɗɗo ronki andude to fayo to ronko andude to ummino rekke bandiraɓe hande kuccodirɗen ko e Coumba Mamo Djiga e Baburu Bambaɗo ɗum noon en jokkodirino ɗo e balɗe ɓennuɗe ko kabaru Coumba Mamo ari no arde Madina Amadou Karamogo ngam hawride ziyara e Elhaji Oumar Sall ngam wurtinde
gede chef martal de koduno de mawninde nyaddi dini yankuji alla yankuji gonnodi do e baburu bambara ne goddo kanum ne kadi ko gido de wonno kala ko jiida e aduna jawdi ne heba ko wona yidam mi yomma mi yomma jidami wana kadi mo jidda o jinnata yo yid ko jidda ko nde wonno ko yida yidede ko ko yidande Allah gilli non ina hakunde madina amdo karmago e kumba mabo e babu bambado fo tawdiri to madina amdo karmago do kadi bodo kadi mo jetti don kaldo e mono kadi limtata ga ande mabbe dum non so hala juuti nyawat ndokki tan dum kongol kongol e kono non bandiraabe ko bambado di kamen di tradition orale ko tubo ko mbi ben nguni renbe fina tawa e daati min hanki kambe mabube suudu pati wonande pulaagu be kono non tawde ko minirado wiya ko labbo di ko pula samba bambado demba ina rokka mi ciusal beede wawde kuccirde bambado min kalda tawde ko minirado dum non cierno baburu bambaro bismillah ma salminado fewdere ndongo alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliza wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq ولا هادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه اجمعين ديدن ان جبتي الله جيدو تاغوره دي او دي ونو ويندره كو تاغوره كو تاغا كو فوف كو الله تاغي كو الله جي كو تاغا كو فوف ايي كو تو الله ايي كو اي الله ko taga ko fo hotata ko to Allah hotata ko e Allah ala ko taga ala ko wodi wodi tan ko Allah kala ko ndarda yiterema yani ko Allah woni don so tawi jaruda hen ko Allah tawata don dum non en jetti on Allah jettuno do hore mun gila ko yettata ala yettode nde ala do fuddi nde ala do haaji nde tawno kanko Allah kadi ko nono way en jetti Allah mo ganduda jeydo kala ko jeya mo kala ko jey jeya dum bado gittowo kala ko wanno bado sago mun mo watta sago hay goto hawra e sago non tagore tagore de sikka ko hodana tawa yan don dan ko men na en jetti Allah en jetti nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wi kanyum e dendangal malaikaaji mun dendi juuli e makko mawnini mo jettimu o wi e he tagore gongum jeminde juule e makko jettom mo mawnino mo kison kisal timmungal mo Allah juuli yamir yo yimbe juul e mun ina hani juulede ne hani yettede ne hani moone Allah tagani hay goto koy Allah tagi ko rasul sallallahu alaihi wasallam Allah yidi ko rasul sallallahu alaihi wasallam Allah mawnini ko rasul sallallahu alaihi wasallam kanko woni mim hay mim tel hore e becce e juude e cerde da dorde e mana koyde hawri chapanɗe jeenayi e ɗiɗi Muhammad
rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanko woni timmode annabaabe kanko woni almaami nulaabe kanko goto dani allah wi dum wala sawfa yudi ka rabbuka fatarna adama ha isa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jetti mana jinnaabe meden e serembe men nafde lorata en jetti jinnaabe be go mana sabu munen goni godal men be jinnaabe be aljanna woni lespele munen be jinnaabe be ganduda so tawi arewi allah do tima nelado allah do taagibe moyere alanama aduna e lakhirah en jetti be jinnaabe ala ko bani adama watta e toobe saka yobbo so dum benni en jetti seeram be nafde be lornata nelado allah sallallahu alaihi wasallam mo halata so wana jabra'il ara e makko tawa immi ko to allah o yamo allah wi ya wi ni o wi o wi al ulama warsatil anbiya'i ko andube lomti annabaabe lomtiɗo annabi ene haani huleede ne haani hertede ne haani teddinede ne haani mawninede en jetti seeremɓe men sondo wonano seeremɓe men ɓe nde jigardene o aduna en tawano ceerno dewgal humetanoke e l'islam nde gardene o aduna en jiyano ceerno ɓiɗɗo innetake inde l'islam nde gardene o aduna en ngalano ceerno en gandata bi walla ba ndewen allah ganden allah nde gardene o aduna sondo en tawano ceerno tawanno musiba beeyowo o jippima kamɓe keedanene makko en jetti waɓɓe en sahabaɓe en gurdani e annabaɓe nde wonno koɓe lomto annabaɓe ko woni caggal ɗum ko kala jonde jooɗade ne jogui ko foti haalede ɗon jamanu kala garɗo ne jogui worɓe yontidaɓe hunde kala ko waɗi ne jogui sababu holi ndeɗo jonde hol jooɗiɗo jonde nde hol jooɗana jonde nde hol muujibu jonde nde basiru ba amadou tidiani wonko fuɗɗi haalande on hen to jooɗimiɗo ko min baburu bammaɗo gondumi koye kumba maabo jiga min gari ko e jokkere en ɗam min gari ko e diina l'islam min gari ko e ziyaratu mana kimmiɗo to allah rewi e junngo rasulu sallallahu alayhi wa sallam rewi mana mi haalanma e junngo cheikhna ahmad tijane rewi mana e junngo cheikh mohammadul ghali rewi e junngo cheikh oumarul foutiw are hande e junngo cheikh mohammadul hadi min gari on ziyar ɗum noon min jewta tawde allah hokki ɗum ko wonde ñeeñde ñeeño noon mi haalani on e komi ñaagotoɗo alta ñeeñde tawa kadi aɗa reeni ñeeñaagu ko kanñe lengo ko conndi heɓete ko e ndiyam e nder leydi kono noon koko reenete seernde e leydi ndi reene so natti reenede wonta goɗɗum ñeeñaagu koko reenete ñeeño batata dimo sa batigona naafige so feni mbiya ko goonga so añi neɗɗo gaña ɗum so ñiñi neɗɗo mballamo o wona allah o nelaga te ko allah tagma arti gintuma hasbunallahu wa ni'mal wakil allah heeƴi hunde fof koy te kala nde allah heeƴma an e makko gondata sa wonde allah hayti yeyɗude sa yowitima e tagore nde a tampi wonde allah mana fakkoɗa bani adama en ko heddi ko taganako bani adama en sa heeɓiɓe tan heeɓan ɗum subhanahu wa taala o tagui keɗe sappo ɓuuri aduna o fuu mawnude kursiyu al arti lawhil maknuni lawhil mahfuzi jibriru asrafil dieynge ali janna
leydeere jeeɗi asamaawuji jeeɗi kono nde o wiimi teddini o wi ko ɓii aadama mi ɓurniimo ko wone ndiyam e ko wone jeeri fof mi taganiimo nemanteeri walla ñaamanteeri ɓii aadama mo teddini o keefeerone heen juulɗone heen teenoo wone heen suyno ɗo wutte e laaɓɗo wutte fuune heen ɗum noon banndiraaɓe sehilaaɓe ko ɗum woni muujibu garal amen ɗo amin jawta ɓawde noon mi haalii cheikhu Oumarul Fouutiyou gede wiyu halwariyu Oumar ceerno Saydou Ousmane Oumar Adam Aissé Boubacar ene haani mi cokka e ɗum sabu de kala fergo ko taan Cheikh Oumar kala fergo ko taaniraaɓe Cheikh Oumar kala ko iwee Cheikh Oumar ko Cheikh Oumar fergo ngoo fof ko taaniraaɓe Cheikh Oumar kala ko iwee Cheikh Oumar noon ko Cheikh Oumar Cheikh Oumar haali amin darii o wii kala ko yaltee makko ko kanko wontata Mouhamadil Haadi Amadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouutiyou maa ɓen ko kaalɗen en ko heewi kono hadan woɗɗoyde ɓawde debbo ñeeño oone ɗo jooɗi kadi ko ñeeño mi paami ko ñeeño ñeeño tan e ñaagotoo ɗo ngaldaade bisimilla ma kumma maabo dañe ko mbeddiɗaa e isaaga sa ana sora faɗata sami ko wadde jooni noon yo puɗɗiri alaa huma salli ala seydina Mouhamadou wa salli ala ali seydina Mouhamadou wa sallama yimɓe hannde mi naatii makka mi yiɗii makka funnaange e hirnaange koto woni makka funnaange e hirnaange mi yii galle ceerno Haadi yigalle Saydou Karamoko Baburu Bambaɗo ko jiiwi ko min mi waawaali haalde ɗum haala timmintaa kuruy waɗata sabi laamɗo hollii kam ley galleeji ɗi mi yiiti to afo ɓii afo taan afo Hammadi Wooɗo Woorna Hammadi Baaba mum tokara maamum o woni Amadou Haadi Amadou saaloo gito afo sunnere suudu Baaba afo battum badorɗo ŋañorɗo kaarɗo neenɗo ñaameteeɗo Amadou Safiyatu Amadou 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 Safiyatu Aaƴiibu Mountaga Cheikh Oumarou taal albarka Baburu Bambaɗo nannguɗo fade am jootiɗaade e ko jottina ko Cheikh Oumar Fouti Coumba maabo a jaaraama Amadou Haadi Amadou Mountaga Cheikh Oumarul Fouutiyou Amadou ɗi Safiyatu Aaƴiibu Mountaga Cheikh Oumar Amadou ɓii Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar Amadou ɓii Oumar Amadou Mountaga Cheikh Oumar Amadou mi haalanma ceerno Haadi ko huunde haawniide de kaalanmi ɗo ɓii ko en ɓee fof ko seeremɓe makko huunde haawniide gooto en fof so a wii ɗum ceerno mum ceerno Haadi so tawii maanaa goɗɗo wii ijam walla mettinii tawata ko anndaa ndewno hunde ne haawni kono jibinirtaa ɓiɗɗo wona ceerno o jibini maanaa ko taana Aaƴiibu Aaƴiibu fuɗɗaniimo ba daa salaam ɗo nde sawnoo saɗa haala hunde wa tawaɗa faami ɗum kadi ko baam makko kañum e baam makko jiiɗi umma e baaba nii so yiɗi mbiya
o jibini ko tanu Mamadou Moussa Ali to dara halaybe o meedi joddade wonni jimni mo manaade jangina mo lasaraari e be jime deftere bittol gotol yalti ban cerno haadi miiji ko bernde mum ga sondo ko naawu wonani gol windorto o fi wala ko wono wi naawu miiji daage ko dum sirru ko do babru won ko halata en tan haade don e di ko men ngandi dum mo yewtu dum non awo ko heddi ko buri doole tawde ko surri ya rasul sallallahu alaihi wasallam e ya hubbe sari المشرق والمغرب والشمال واليمين تاتسرى لو ان مافوس سوانا لو كم قوادتا قواد الفوق وانقل قصب رسول الله صلى الله عليه وسلم النور مو الله يامن نو دوبي وجنر نبيا ودودو ني وكم قوي النور الله ودو نومي عالم ما دوبي شفند ناي فوندو ينا يامن دو وكم قوي leydi ndi o tagi o waɗi bakkere noono ñolli ɗum bamana duuɓi capanɗe nayyi o kayni o mayi ɗum o waɗi ɗum no Adama ni ha gasi leydi meeri ko leydi tan ko ɗo kalanammi on so neɗɗo maayi uppoytaake andi yimɓe mbiyata ko so neɗɗo maayi uppoyte ɗum uppoyimo nder leydi min garti ko fenande neɗɗo uppitaake de so taw mi haala noon ɗo neɗɗo meeɗa uppe la neɗɗo ko maayi uppetaake koye leydi meeri o taglo leydi kaala ko nafata wawa hunde anda hunde o waɗe leydi ndi geɗe tati ɗum woni neɗɗo geɗel gotel ngel ko fittandu o waɗe neɗɗo o ruhu o waɗe leydi ndi mana annora jalbi wonti ɓandu neɗɗo annora mo yeɓanno o itti ɗum koye makko kanko Allah ko wonannoro waɗe makko ɗum addanimo wiide wala gada karramna bani adama wa hamalna fil barri wal bahri wa razaqna min attayibati wa faddalna ala kathirin mimman khalaqna so Allah neɓi malakal mawti ari sortata ko ɗe geɗe tati pittani ɗi fof ko lawhil makko ɗum ma lawhil ma fuusi tagano kanji fof ko toon ɗi kuwatat so sorti ɗum tan ɗone ɗon gabbantu yaato alluwal to hetto leydi ndi kayri wattoyte e nder leydi ko leydi tan wonno ɗon ko neɗɗo kay ubbaka aɓɓe ɗiɗo ɓe sa haaliɓe ne weɓeɓe wetto e dow noon wona batte ɓe dokkaɓe walla jawdi de mi yiiɗiɓe min mi yiɗiraniɓe jaɗi meeɗa ñaago ɓi ceernaji mi meeɗa ñaago ɓi sawi tal meeɗa ñaago ɓi talu ni minen mawnidi hamdallahi ɗo ko gandume mabɓe ko ñeño fou ala e leydi e ganduɗo ɗum e mabɓe ñaagotoɗoɓe noon ne woodi jiɗɗo hebde place galle ceernaji ne woodi mi meeɗa dartuɗon place meeɗa dartuɗon place kono mbeɗa jogui ɗon hande place mbeɗa andine kadi kilangi mbeɗa jogui ɗon place kadi min alhamdulillah ko mi tan sawi koma wona wasude kaldumi ko gonga kalɓe kamɓe tamɓe ɓe keeɗiɓe gandi ɗum ko gonga kala ñaño mbiɗon andi sawi koumar e ndi leydi min tawa minomi haalanma ko andi kone fote am on alaɗo min woni ñeño toro bambaɗo toro so wona yummuɗaade tegu bamba ala e leydi ndi fuu ko min kekiɗiɗo asko noon ne wurdane e ɗon kono hasbunallah wannimal wakkiɗo allah n ɗon koy laamuji kaaleteɗi ne fooɗane hande ɗi ko maman batnoɗi labbo cillo penda kañum batno laamuji gaawi ɗi kam laamino toro donc babam ekkiti ñañoru ekkiti hoddu wawi asko so tawi mana hande wiyama ɓen karte ene lammina ɗumen wona gonga karta lamminaniɓe lamminiɓe ko kamɓe tan jeyno taluɓi hundema sa artani aɓɓaman galleji ɗin tatine leydi wona hay hunde de kaldanmi ko sabu kadi kalanmi goɗo jooɗi komin sujal ɗum nde wonno saɗa darta e neɗɗo mawɗo palage woppu ha o yiima so neɗɗo aari tan ne teftefina e ɗi ceerno aadi e aɗa darta e makko palage a jogorani timmude o fuɓi ceerno aadi yiima
timma tane bi mi on ko mabbe ko ko to Allah yiwi koy ko yiwi to Allah wana bolle buude de cherno hadi amadu munta ga sey kumar ko torobbe bonnani en torobbe badi mo jombaaju badi mo der suudu saaribe bi ma cherno yezaage wana dum alaji say nur tal addirno mo gaade o ko ya itto nyoran ko be yewede en gibi yewede kono won ko en dañande cherno anno ko yaarude koyde o yaay seretaaji o waddo bamdi o waddo pucci aduna o fo naftoromo torobe foodi waata de keba ko jogi ko hoko jogi khuddam hoko woni khuddam hande mi haalan on khuddam khuddamo fala ji malik si hokuno saydu nur sheikhuma tiwa won ene jogi sab nyande alaji saydu nur sheikhuma ko munya wonno munya jakuno ko ittimo don ko abbaade baamu cerno haaji baamu cerno haaji ko ittimo nyoro do nawi mo senegal wona to woni galle baamu ko no ala foko nawi mo to naw joodo ri do raw maajo kadi kaalo dum ko mi nawi mo ton o mo joodi akude toro be fop omo jangi qur'ana mo wawi jayidi sa jangi qur'ana woni almudu qur'ana a hokkama leter arabiya jangwa wi wawa tan der ko ay mudo do cerno anda dum itimo do kanko amadu muntaka sheikh umar jimi cerno adi o nyando atana leter o toro be no jodi be bimo mawni wi ya jango leter on andi ko wadiri dum o jakki leter o jimi eno min ko mo andi wa jangu leter wala dum wadi yimbe be jali sele den don ke jema ko yi senegal o yeyi ko mana halaybe wiete tulde gale o tay ton cerno muktar ta khobe o nate mun jangde arab o jangi tefte madama sora o jangi tefte de ha murtane senegal fo jabanimo o boy ton ala say nur ta dimmi wa taw luttute ton la say nur ta jingowo kadi ko wadi yo Allah tokkal sellube jihadi kambe say Umar lando julbe tijani ala ji say nur say Umar cerno adi am mundaga kambe te cerno adi tinno dede wor kalmi nyanden do tamal do salmi mi yimbe be be biya yifu bi mi yimo yo be tinno tan bi cerno adi jogi dongal jido mo ko wiyata ka hebi bama tawa hebata mo hono bi cerno ande kala ko be be biya biyo wiyata ko yataki bamu tawa wadi ti ko bama wada enjey be tawi mana o rewi kay o tay don lamin basiru ko minni ko kanko ala say nur sa kuma o bi lamin minnam jeen garti en amadu wata lutu de be dal ko goni don mana kambe ne be naati jangde be jano waddo dem be naato di jang be jangi ha be mbawi kanko ala say nur sa don sa o mo jogi kimiyaw o yaltitta ko ujunere jinne wona garde kor makko amu jogi cinneji didi goto ko kabonto to mo goto gaddo mo kanye jeejuji yaba moy tondi kanye adanam ko yo so tawi tali agal gal arti o habe neddo be metinani dum jinno wa pa jomun yalta ene yaay lawol tan diyane duuk taw ko jinno fiyata dum yeda ko fiyata dum jojo tiyaw joni non o yeyti wawon o tayala di maliki ti ko yede ko jontaado ko ko yiri dum ko ne buri dum o arto bi cerno ina mo tawdo woni min gayni jangude du ono min yo Allah yafo en yafo juldo fo de walla jokko en dam taw Amadu Muntaka Baamu Sheikh Umar wadi galle te bi baddo galle hotata o wonti kalaajo fadem fere enen koten cerno du ono min mi rewa do alaji maliki fido dane ko bamme mun kanyum ne hokka min gandal seeda min koto
andi won kongol kalmi yimbe be jala walla kaawe to galleji torobe do dimi kala ko Allah wadi neddo fo wadani ma torodo yettumo kala ko Allah wamma taytano wadani ma torodo yettumo fo wadi ma torodo torlima mi baw bambate ha dum to galleji to de tawno ko mi biitimo kon bi torodo wana dum de ala ko jogade kufuno torodo de ay jerno bi jerno adi amu mun daal sheikh omar bi ko bi ande ko ko needi say jerno adi amu mun daga ko nyamminta jamaanu o do ko ko dum jimmi haalande on be jida haale ko dumi haala wala sikke be ko ko yiwata france wala gambo yimbe faamay yimbe haala non yummo nde wonno sada haala neddo andumo joni non yawmu alhamdulillah rabbil alamin cerno wiimo parce que kongol anti o haali o mari woyto alhaji malik singol kuusi ɓernde cerno makko moutar sagol o yimata cikkata ko alhaji malik si fule wiyetede carrefour yewti pulago carrefour yewti pulago mo kodda kumba jiidi mayram fa takko malaɗo samba daɗo adam tabar saballa fiide samba ali samba de la carte cera gorko mangay ile cali njolo banan gasa ar Hey bandiraaɓe ɗo jokkirten yewtere men ha joni jokken dokkiten hono Babourou Bamba jokkana men yewtere nde bisimillama Babourou o wiibate alhaji maliki sine jogi min komi ala e gandam ko ala ɗo omo jogi min kay somi duwanima on tan on jan paami noon min on gona albuɓam tan kon maccuɓam alhaji saydou nour cheikh oumar wiimo wallahi ko gonga rasulu sallallahu alayhi wa sallam wi man allah makka harfon wawitan wo huwa mawlaw kala gandinɗoma harfo goɗo jo on woni kilifa ma minen kay ka kilifa amen kono maccuɗone sotto o yimin neɗɗo wawa sottade junggam gam cottortemi ko ujunere ujunere on saaha ko milliard hande o anda alhaji saydou nour cheikh oumar ne jogi sinne gaddu yo condi kange a hew o an addanimo ujunnaje tati wiimo ceerno ujunere min cottim ujunere ndu oroɗamin ujunere wonde nde minen dokkuma ceerno o haawamo duwanimo wiimo rewoy to mbiɗa to o yeehi omo naata galle alhaji maliki si ko jontaɗo torodagal no mawni oy tawdemo jogi kimiyawu yo yaltin jinneji ɗi foof lewaye makko ujunere jinneji ɗiɗi ndewe makko ɓe naati galle o ɓe jetti daage ɗe alhaji maliki si wi bisimilla ɓe jooɗi kanko e lamin basir o woppi jinneji ɗi e nange alhaji maliki si wi bismo jiyaɓe allah ɓene jooɗo omo holla mbawka makko e jinneji ɗi omo tayinira jinne no baylo tayinirta kaalis janeji ɗi o saɗi jarawta jinneji ne daari e nange alhaji maliki si wimo eɓo bismo jiyaɓe allah ɓe ha timmilaɓe tati fooɗi junggo makko nannimo nder suudu
hollimo ton ko meeday hollimo say Umar hollimo rasulullah sallallahu alaihi wasallam hollimo Sheikh Tijani on yalti kambo alaji say nur talanti o won tori tan ayno yo Allah ya fen ya bo julu fo no biddo fondo wayalani o ngabi mo tan mo dara woni taro talanti on yalti wi jinde jinje o do ni kato ko woni o fuddaaki non jeelaabi mon o ngonta regondire makko son jaani mi hirso on jinneji fonji hay kaɓalteeɗo mo o joftontoono mo so haɓaamo o e gaddanoomo kanko fof ɓe njehi o ngonta regondire makko o woni toon aa ɓoy o miijiti jinneji e yimɓe ɓee o arti o jooɗi oyi tawɗo are ko fotino alaaji maaliki si omo foti waɗde teddugal e galle mum yo naat suudu o waɗa kimiyaawu makko o jinne makko jawo o maaje o addunoyemo ngalu o waɗa noon teddugal mangal o noddi jinne o tampi on araani o noddi jinne kaɓantooɗomo o araani o noddi ujunere jinne ɓe hay gooto araani alaaji maaliki si ɗemo ɗoon mooji yimala saynu saalo hinaamu o yaltu keɓa yimɓe nanga Allah jinne ne mayana jamfo Allah mayata jamfota ko nangu Allah o yalti o itti mana kuddam hokkimo ɗum woni kuddam mbimami o nde rokkimo kuddam o yo Allah yaafo en yaafo juɗɗo fof itti ɓiyum debbo rokkimo o resi e laawol Allah o wiyete ko halfisi fermi yaalaji tawi nu tan ɓamde debbo ko on halfitiiɗi alaji maari mi sifono on kuddam noon capanɗe nayi sagata simminɗo cagataagal mum taw wona cagato mbaako no bawɗomamen de ñiifi ñaago wona ɗum de ko cagataaɓe timmuɓe capanɗe munen nayi tawane timmini cagataagal munen sembe maɓɓe ittee ɗum woni sembe molu ndimaangu gootu timmingu cagataagal mum capanɗe nayi molu ndimaangu timmingu cagataagal mum sembe mum ittee woni sagata mola ñiiwa ngoota timminba cagataagal mum capanɗe nayi mola ñiiwa timminba cagataagal mum sembe mum ittee waɗee sembe gooto ɗum woni sagata jinne gooto timminɗo cagataagal mum so jinne wiiɗi so neɗɗo wii jinne naatee mum kayne aawni capanɗe nayi jinne sagata mum timminɓe cagataagal mum sembe mum ittee ɗum woni maana on sembe woni sembe maana kuddam gooto on kuddam paamirondaani ɗum woni ko alaaji alaaji maaliki si rokki alaaji saynuru sa Umar somo yaahe geece kuddam o sakko nder ndiyam ɓe mbiyamo mona yaahe ndiyam so français baŋnge e mum ne suma kuddam haaladam o nelato persida français oye baŋnge leydi maani suma suma so neɗɗo ne maaya toon o haalana neɗɗo o ndaara ene o moƴña ɗum watta ɗo conndi ni fof kuddam o kuddam o ko alaaji maaliki si rokki mum ko jimmi raɓɓiɗinaade ko ɗo o kuddam nde onno alaa saynuru saalo omo yiɗi maanami haala ma ceerno haaji omo jiggani ɗum nde yaata hoore ñiiwa janngi haa gayni arti e makko yiɗi hoɗde Dakar o sali yiɗi yaade to yummun halayɓe o sali yiɗi hoɗde kaayo sali yiɗi hoɗde jombugu o sali o wii ko woni o yiya itto e ñoorankooɓe yeeweede gila ndeen o itti kuddaam o o rottimo kimi yahu mo alaaji sa nur sa ittuno alaaji maaliki si ittuno e junngo makko ujunere jinne ɓee e jinneeji ɗiɗi ɗi fof o rokki ceerno haadi kewtat ɗum sone moftee ndeer suudu wiye ceerno yiyataake waɗiranoo ko aɓe keɓa ɓe keɓaani kono jigganii ɓe yii ko hen woni fof ko waliyu gooto hen fof ne waawani hoore mum ɓiɓɓe ceerno haadi kadi ko ɓe seeremɓe ceerno haadi paamon kaalmi goo de afo kaaɓɗo malaaɗo mo wonaa kiiɗaaɗo o wonko ɓe njiɗaa haalee baaɓurde ko cewtoo annde ko ceerno wii nii
ceerno haadi wini ceerno haadi windete ceerno haadi wini ko afoode Amadou Hadi Amadou Muntaka Cheikh Omar Amadou Hadi Amadou Muntaka Cheikh Omar so tawi o manama bi ceerno fo mantama so yennama bi ceerno kala yennama so mantama bi ceerno mettini hangama kango ni abu kango yi a jamiya non so kiitanoɗo ko rewe makko fo mayal walla ko tawi ko iwa on woni Amadou Hadi Amadou Muntaka Cheikh Omar taal eɗen jogodi haala kewko kono ka yettaki afo Saydou Karamo ko murdata Cheikh Omar o ɓe bi sara limta yidɓe ma wata adoro nene ma ko bawru bambaɗo manti ama Saydou taal yiyete ko e ɗum ɗo kam ko gadi min ko bambaɗo ama Saydou taal koy aduno fo yidimi anduɓe min ɗe yimɓe ɓe fo nandi min anduɓe min ɓe kay kila min hamdallayi minen Amadou Hadi en suuɗu wotur kono ko ridoji min mbaɗanno hakkude amen gadduɗe amen ne ga daddude mabɓe ga kila nden Muntaka Papa en kila nden mbaldanmi ko yama Saydou daddude ngoji sappo gabɗo malaɗo mona kiitaɗo waliyu palki siiɗo aduna ndewno ko noon heewi waade mbimi ko needi koye Allah ko ɗum yiɗi kabiraade sa naati gallo cikkata ko gollo o galle o hete ala ko ronkiɗo wonɗo kanko rokkimi Allahuma anta Allahuma likul haqqul mubinul baadimun mutaassisu bil azamati wal kibriyai al mutafarridu bil baqaa al hayyul qayyum القادر المقتدر الجبار القهار الذي لا اله الا انت انت ربي وانا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي وترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي كلها فانه لا يغفر الذنوب الا انت والله ميرون كان يعيوني ما رو مثلي تيم هولا نيوني بصاك ما تقدر جهادي بسلامة يا سيدي ɗo succeteɗo eno ɓuluji ɗi kaaleteɗo fo mi suuɗaka fo nen ɗo temeɗa waɗa subakay kikiɗe kono wona ɗum foof ko tarabuya o ha jiya Allah golle ɗamu so neɗɗo yiyani Allah Allah wiɗa tarani hay goto yiyata kam te ko gonga hay naɓɓe aɗa janna jiyata Allah jitol bani adama de famɗani yiɗe Allah Allah yiyatake kono so neɗɗo wuure aduna yiyani Allah saye lagara heɓata moƴƴere Allah woni koye ɓerɗe juuɗe momta tagore nde fo darnamo yesso ma kanko tan wooɗi ɗo woɗani hasbunallah wa ni'mal wakil wona ɗum tan a yoɓitto e neɗɗo kono ɗiɗo fo koyo tawa kaali so joguino ɗum koko yirlo ɗo galleji calminteɗi ñooro hande ɗi hanki ɗi jeetanoɗe fuɗɗunoɗo e tas ko bamodi jaguite e yankuba killa hande yaɓatoɗoɓe ɓe fo mbaɗi etasuji ene hawno yimɓe nde ɓen mbatte mana etasuji nde holno tuufede sima mahorto burus aduna yaata ko haaju mum arane hay goto Allah nde tagi aduna o gañi o waɗi ko masri wal mahri funnange eɗo haaɗi e hirnange ɗo haaɗi o waɗi ɗum godoron goto hono no godoro faaɗo nuwasoto ni o tagi aduna o waɗi ɗum mana mbarodi o wi rewɗo o ɓami tamude galleji o huccini mana e godoron o o wi mbaro ndiimo to hirnange haaɗi kucca funnange ɗo haaɗi tamude galle jiiɗaɗe damal bo garɗa naata aɗa wata ɓoy ɗon de yam a ñiɓata hen woni ñalade aduna nde so naati ha suuɗe suuɗu waɗa ɗon ɓooya so tawi ari ha hakkude mana caali darima waya noon so ari hakkude galle darima waya noon so yurnima galle halki waya noon koni ñalade aduna nde way ko fadi tader yiɗoɗo joni noon a yi goto ne jogui hen tan yitti jikke ma ko a waɗe makko kanko mo maaya mo jambo kewmo gayna ko jogui ko si anaɗo wawi dañde ko ɓuuri a nangata Allah hakkumo kay gondon kono waɗa wanno ko ɗumde Allah nen ɗo
kata fenan gona nafije hakkude ma ay Allah boni kanko ko woni ko ala ko warande wona yamirode neddanta sana ko yeda jeduma wonne na joni ay ko do meme matam jeduma ni foko fecena ko nena joni jukko neddo ala fono wata jettodo afo koddo ko madina amadu karamu ko murtada sey umar dado afbe be nyaadi de afo adi wa afo saidu wa afo amadu karamu ko be nyaadi ko ko hatti ko wudere de kono jom tuuba yo reno mo o sipirtaake o yaani maana mo wadi juudi worbere o benen naata ala reti mo ko hammadi sabje ado modi o ke kutodirani be meeda sirtu kambe gondi Cote d'Ivoire ene wona duubi chafantati jogo du sarmas o murtani ko jontalo ko jidalo ko bi se ko bi sey Umar ko tan sey Umar ko sey o yawaki gorko kila nyangu nyalade be desondiri ko kanko taw wawi nono ko sey Umar kono jabi gorko makko o jibindi jam hawande ko engal dewgal woni o reda ka dewli didi kono mo nyaadi ha wuder waddi de kono ko Ahmed ay galle amadou karamo o dar salamo fela do metta do wando mo teste bandirabe seylabe baburu bambado e kumba mabo ngari yewtude tawde non min ngari kumba mabo dedo ko abbe dedo foko jaabi dedo ma madina amadou karamo ko kanyum woni sababu garal ma do e duubi tati dido ɗum noon bisimilla maɗa jiyaabu ko Babour haala ka ka fuuji ka ɗaƴi a haadi e jooni Amadou Saydou karama ko fuuji tati e balɗe tati gana fuuti mbayile e galle Amadou o yiyaali Amadana haa ko seedi wiya yaka haata sirri mi wari gay galle Amadou duubi tati yigga mi yiyaali holli fuko Amadou yiɗa ɗum na yiɗa ɗum ana waɗi ɗum ana waɗe ɗum ana itte fu foti ɗum yaadade sukaaɓe sakkitoyto mawɓe ana wayle galle a wiya garibuni ayine woni afo bi suudu Amadou wona wonna bi suudu ɗum Amadou yiɗe mowoɗi bi suudu ɗum so jogo wawa sawo tan albarka Amadou bambi woynayi albarka ki Amadou karamo ko albarka ki Adjibou karamo ko albarka ki Madina karamo ko albarka ki Kadiatou karamo ko albarka ki Safiyatou karamo ko albarka ki Saydou karamo ko albarka Amadou jiɗowo Amadou nafowo Amadou nafowo sunnerewal suudu baba albarka tan Amadi kula Allah dewo Allah dunke nulaɗo Allah taalo keto ɗile ñete garbi ɗe galɗo duuɓi tati hikka mi yi aali Amadou Saydou karamo ko ana saasi saaya gota woni e daade mo wonano wala saaya mbaɗa woto woni e koygal wonano wala paɗe no so haati sete bisimillahi arrahmani arrahim wokka jokkaade bisimilla jotta taalo keto albarka Babour bambaɗo Amadi en tato goni ɗo ndenno mi fiɗa barkinam eyyi golle ne jooɗi peewi mi tajorro yogay heɗiɓe ne mbiya so sago munen yo waal hen ha weeta nde tawno a haaliɗo kabaru ñeeño e ñagotoɗo sabu aduna hannde heewi e ñagotoɓe wambaɓe awruɓe jababuuje e maɓuɓe ngabbi tan koye dañal guppi fodde ƴeendimaako ɓe cowra neɗɗo ko jontaɗo tawa haali koye ñantungal ɓe mbiya oɗo kadi ko moƴƴotawa bandumen ganda eywa oɗon gandi hannde ñalawma hannde o holli
meden falintunude jamma gunde in dusanodi waliyabe serembe yewtanodi jambare men fonje ba mo jonyama hande abba tan ko e danyal woppa fonde je ndima don a haali don ruti gadi a haali hono needi miden jawdi e gandal ile udita buli pewal fere hen laabi mojere kono en jiyani jere to needi yeete kono to wonda mane soda gede de kala mbeɗe sikki e jegembere de la jumal teru saru waynuto o heɓi wiide mi yetti Allah cukagam bonani cagatagalam bonani mangam bonani o wi mi yiyani ko weli aduna ko tampere ten jiimi cukagam mbatmi ko almudagal welani cagatagalam mi dannima ngam daɓoyde gandal mi yehi mi juuroyima suuda Allah hormor teru ndu ɗum ne kadi welani dangal welani mi arti mi pelli fiyande diine ɗum ne ɗen jiyeɗa foof aɗa rondi oɗo sete dongal ngal foof ko e dowma fawa ko an tan yiyete gotfo waɗi jikke mum koye maada e kadi fiyande e kulboli mum e gueɗe muɗum foof so rende neɗɗo welani ko ɗeɗo gueɗe tati woni gurnamila juma leydu tal ɗum noon ko ɗon o waynori soko iwe makko yankinima niƴima ɗum kayeɗen gandi ko hunde fotde wonde ɗum noon yewtere nde kono jeeyi komi wattan hen tan konngol seeɗa Baburu Bambaɗo aɗa wawi jokkande bandiraɓe neɗɗo nangi ɗo taali sinkoɓe walate faweta yenno hammadi bacce basorɗo gañoto karɗo neɗɗo ñameteɗo o o woni hammadi haaji amadu ceerno haaji ɗo hammude gado e hawwala yenno mo andi ko ñama kala woni ka ñama kala e fu fota rimɓe fu fota minne Baburu Bambaɗo o taƴi ƴengal amen ko wona laaɓi ko wona kaafawi to taƴe ƴengal maako o taƴe ƴengal Bambaajo o abo wiyani min noon jonno homo fuu ko taƴi ɗum ko saɗaki ɗum fuu mo inti abo Hammadi wona wonna minne Baburu Bambaɗo o fitti amen beede hecci keeñe goto fuu ujunereji ɗi ngalde ujuuru goto fuu daƴƴi daƴƴinooji haala kuye kuɗi kuntooji haaje saba jara tan tan ngorno a fo o ɓenni ɗum goto fuu o ɓorni ɗum sorde suppitaaka suuwaaka e gara wana sima wona noro wana nami noro wana taaɓe gettel Allah wana fiƴƴe seeko a fo o wiimi nan ko fiyaaka e dawɗi daasaka e kaŋa jillonnooɓe Hammadi wooɗa wonna wooɗi galle barka en jetti Allah enen fof mo manteɗen no walla ɓe manteten ɓe emo kuccitɗen o kamɓe fo jiidi yumma e baaba nde tawno Saye Oumar e ko iwe mum fof mataw Saye Oumar yonta tan haala to Saye Oumar kay tawi mawnumen ɓe fo ne mbawi qur'ana goto en fo ne sarhinino qur'ana no sarhinirte ni so wadde tabɓere baande ko inde Allah mawde wonande Allah ko yettode Allah mawde wonande tagore Allah nde lif gonɗo dow mana toɓɓere baande ko allif woni ɗon ñeti keyɗeɗe jeeɗiɗi Allah ma ɗum jeeɗiɗi ko amanatullahi hoolaɗo waɗa portal les wiya bi woni bi kaana ma kaana wa bi yakunu ma yakunu ko moƴƴi ko Allah moƴƴini nde moƴƴi ko moƴƴata ko Allah moƴƴinta nde moƴƴi siin o woni sanaullahi ñiiɗe tati ñiiɗe ɗe ko kursiwa al ardi aljanna miwara ko reni aduna e laakara woni mulkullahi hayso ɗo kaaɗɗen Cheikh Oumar kay tawi gandal roni ɗum koɗo koɓe fulle noon
koɓe fulɓe ɓe cettaka talkoy koɓe babaɓe ɓe mana gueɓe hande ko tati kono ko gueɓe goode gonno gueɓe wuuro gueɗe saƴƴe koye mum yalti gueɗe village koye mum yalti ko gueɗe winde tooro kawtal kooli mairie korka ƴel bumba tawa wona noon wiide gueɗe e goɗɗo ɗum koko adi nde wonno aduna o fo gueɗe joyi ke guure joyi kecci guure joyi kecci aduna o fo mbimi gueɗe e goɗɗo ko sénégal woni jaaka woni ko hakkude ma e daake e gueɗe mum jaara woni ko hakkude tombonne e moƴi e fulli mbaɗi bukadi e suudu kaaba ndu e kecci aduna o fo ɗum noon bandiraɓe seylaɓe tawde eɗen manta surriyen cheikh oumar manten manaɓe haalanma pulagu fergo noon fasiru ba ɗacce aje gueɗe ɗiɗi majjiɗi fergo maɗingo ko feri touta ari maɗi ko gueɗe ɗiɗi majjini ɗum gueɗel gotel ngel so an basiru ba joni a feriɗo ñoroɗo a hoɗo yi motti sa jibini toon ɓiɓɓe ɓiɓɓe ɓe jibini rooɗo ɓiɓɓe ɓe tani a fulgaltaɓe ha gaawi jiya ɗo noon de ko ɗo permi ɗeɗon jiiduɗon ɗon jeeɗon nawtaɓe motti hatti kayɓe majjani nde yimɓe ɓe feri hay goto hootali fuuta sa wi ɗum ni tan wima fuuta giwmi sa wi to giwɗa e wuuro ha ɗon kaɗude haal sa wi ɗum ko gonɗa wima komi dimo sa wi ko gonɗa e leƴƴi rinde wima mi anda teene ko calɗinayyi tan gonno fuuta ko itti ko ko care cala e gawƴe care gawƴe fawade dow noon ko calɗi jaggi ɗum wonno ɗon ko pulaku e ceɗɗaku e cubalaku e jawan gasi ko wiyete rimɓe ɗo haali jawaɓe ɓe batti baɗɗe mana jamareɓe e seereɓe mawɓe de almamagalay ene pewƴetaɓe koɓe bonni bono koɓe moƴƴini moƴƴa so tawi mana wiyama torodagal ɗum kay yalti koye ɗi leƴƴina ma woni jawanɗo gona toro walla gona pullo gonta toroɗo walla gona ceɗɗo gonta toroɗo walla gonna cuɓballo gonta toro taw torodagal ko tangoɗo teede torodagal ko ɗi leƴƴina e gonno fuuta walla so goɗɗo ne jogui hen goɗɗum haalanami pulagu e ceɗɗagu e cuɓalagu e jawan ko heppi ko ko cere gaw tawɗo ko majjuɓe mabɓe e ñeeñe ma joni noon ñagotoɗo ɓornoto wutte mum tan so fini aji ɗo haara naata e jeere ñoro nde saare bidi kaari an ka jottaɗonde an koni mbaɗa itte hunde hokkuma ɓenna sa are palace mbaɗa noon sa hawre gaynako walla gadɗu jokkat mum mbaɗa noon so tawi mana a yeehi kadi nokku mo kawruɗa muñako ɗa aɗa wawi hebde oto aɗa wawi hebde galle aɗa wawi hebde gaari aɗa wawi hebde mo puccu aɗa wawi fiyede ne ka aɗa wawi jandi leɗɗe gara ka jooɗi toon aɗa ñaago ñagoto ñaaƴeten ñagoɗa ko ñagoɗa jeere bama ɗo neɗɗnade mum ko noon min mi anda jeere wiye afrique sardanal wiye afrique austral meeɗa yaaje kala goɗɗo ɗon wiyata ko mari babaru ala ɗo teɓeɗe ɗon mo jimmi yiide fof galle mum jiyam neɗandi ñeeño jeeya jeere ñeeño jeeya batte ñeeño jeeya woote ɓamde karde woode ñalawma hande ne woodi ñeeño manta dimo oɗo fuɗa manduɗo oɗo batte oga taw kaalis kaalis kam kode ibara ɗaminaki to allah yu e ñeeñe ne goodi dimo goto tan mantoɗa goɗɗa duta batte dimo ma wota woppudema yo woppe kay waɗi ko allah ɗum ne woodi hande andi on ka ko ñamotoon ñeeƴɓe ne goodi hande gara tawa jiiɗuɓe yumma e baaba walla bamuɗen jiiɗi yumma e baaba manta goto jennaɓe walla manta goto tikkodira e ɓe hay wonko naɓike mo dewɗa o
basiru basu min rewe maada min minya ko jaasu saaji di kam ka nafiki sunna ta hay so faso ma so yenni dum a welti ma ka nafiki dum wara nyaanyam nyaanyam no lo ko woni nyaanyam nyaanyu no ko Allah nyaanyam tuggi ko to Allah ko kan ko nyaanyi kala ko nyaanyi kan ko nyaanyi nyaanyam ko joyire woni bi en neddo ni nyaanyi en itta huunde watta huunde ko woni ñeeñu ko ñeeñal ko ñeeñini malaikaaji ko ñeeñini annabaaɓe pewni batoŋaaji pewni laaɗe pewni mobilaaji pewni kuroŋaaji gaɗirɗa jogiraɗo subhanahu wa taala senjeyɗo tawhid la ilaha illallah la haalimo kuccitte en fil ardi wala fil samaai illa rabbilalamin hay ɓurɗo fewnaaɗo kuɗɗi no kamɓe leydi ga leydi ga asama togam miɗetaake tawda yaɗa ɗo so wona rabbi jeyɗo yibaade reweede bila ƴeedu ugo ango sumugooɓe ko fewni ko fof ko Allah fewnanno annabaaɗo mum o ñeentiɓe ɓe fewni ɗum sumugooɓe ngari keɓi gandal ngal ñeenti omo ñeentinaaɓo ɓe fof gar wona kuura wona alio wona laa e ndiyam nde hay hunde kala ko fewni ɓe ñeentin fo gandal ɗa koko fewna kala ko Allah fewnano anna mum ɓiisbam bandiraɓe seylaɓe rewi rewi ñeeñen kala ha enen fulɓe walla enen rimɓe jiɗɗen wondude en fu en rimɓe koy Allah tagi ko timo e jiya jiɗɗen wondude noon mbaɗɗen maana kinɗe jiɗɗe ɗe wona ha jawdiren de wona ha gustodiren ala ko ha gonde ñeeño wonata ko faɗo kala garɗo ɓornoma ko faɗo yoongo noon kala ɓorniɗo ñantoro yooɗa mo ñantoraakima jokke haaju ko an ka ñantorteɗo tan mbaɗɗen ñeeñɗene ñeeñɓe men ɓe ko jiɗɗe joyi ko ñeeñɓe joyo holɗen jahannoɗo e laawol tan tawi jamdine leydi o hocci jamdi ndi o wayditini o wattiɗi goɗɗum huutora o yehi goɗɗo kan o wayditi jamdi o wattiɗi goɗɗum huutora e ndi wonde ko baylowo jamɗe baylowo jamɗe baylowo jamɗe haw woni bayl o wayɗi tan ko jamdi kono ko dimo ittata neɗɗago makko hattamo wondide hattamo ɓornude nayi hattamo ɗi wonde hegga ona ala ko wayɗi jamɗe hatta ko jambude ɓuurano rewe kono mo wawi waynude jamde o watta jambere walla jaɗo walla saga walla hoɗonde o bayno o jamɗe o bay oɗo naata mana e ladde wona lekki o awdi fo soppata laawo laboto gonowi laana walla laaɗo e mbimo laɓotoɗo leɗɗe laɓotoɗo leɗɗe laɓotoɗo leɗɗe a woni labbo o labbi tan ko lekki koyaaɗo o fewniki o huutora o woni labbo laɓɓinimo tan komo laɓo leɗɗe ƴeho sappata